laawol gandal e needi oleltal tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama bisimilla moon e taskara men lawol gandal e needi hitande kala ñande nogas e goo lewru ɗiɗo ɓuuru ñalgu windereyankewu ɗemɗe neniji ina mawnine UNESCO saldo adunaru halfinado pinal e jangde wi mujiba nde ñalande ko gam jertinde e keewal ɗemɗe e pine e wiide UNESCO ha joni so jangoɓe ɓe jangi e ɗemgal nenewal mumen ina ɓeyda pamgol jokkodiral e miijo labtugo kono noon capanɗe 4 e nder temedere jangoɓe ngala on fartange yanti hen UNESCO ina hollito wonde kono tolno e ujunnaji 824 ɗemgal nenewal ina haale fodde ujunnaji 7 ina kutore ha joni kono keewal ɗemɗe ina woni e sattede e ɗiɗo dumunnaji hol jaabowol purgol addede gam ñawnude ɗeɗo caɗele ma en jaɓɓo Mahmoudou Diallo to Burkina Faso eltowo janguinoɓe ɗemɗe gendije gam jabade hen bisimilla mon jaɓɓoɗen koɗo men hono Mahmoudou Diallo eltowo janguinoɓe ɗemɗe gendiji to Burkina Faso. Mahmoudou Diallo mi salminima. On kine jam. Ñande nogas e goo lewru ɗiɗo ɓuuru ko ñalngu windereyankewu ɗemɗe nenije UNESCO wi kono tolno e capanɗe 4 e nder temedere jangoɓe hande nder dunde Afrique kutortaka ɗemɗe nenije beela aɗa yaadi e ngoɗo miijo. En mbiyake ñalande ɗum wonno ñalande joɗɗinande ɗum wonno haala fima tawa joɗɗinama to wiyete Bangladesh to hitande 1952 ɗum kamɓe kuɓe taɓuno ha haala maɓɓe wartire ɗum wonno ɓe ngali haala maɓɓe kan wiyete illa nden ndelle ko UNESCO dartinike e ñalande nde fijante ndelle haalaji men finatawa illa ndelle leheɗe ɗe fof dartini na ñalanda fijana haalaji men finatawa e nder dunde Afrique hande beela jangoɓe ɓe no kutorono haniri ni ɗemɗe neniji ɗe fotirayde sabu a daari fof ley hono leyɗe men Afrique ɗo tan wonno ɗo suka fuɗɗirta janɓe e haala janana haala goɗka haala kanana ɗumle hono na bonna janɓen sabu hewɓe mbaafa jottina lekko o sabu nanta haala sey ndelle yimɓe nduɗo garta ɗon e so wona janɓe men ɗe puɗɗira e haalaji men fina tawa haalaji ɗi kaɓe men nana sabu so wona noon fuu ina bonna janɗe wona janɗe ɗe tan ko heewi na bonna sabu haala so a yii fuu no haɓɓodi e fina tawa hande ko teska woni e nder dunde Afrique leyɗele kewɗe ina ƴetti pellital janginde e nder duuɗi jangirɗe ɗe woni école aji ɗi ɗemɗe nenije ɗe beela no ɗe jangirte ni hande ɗum ina wawi ɓamtude ɗe no waawi ɓamtude ɗe sanne sabu wala ko waawi ɓamtude ndelle haala so wona nde e haala kan janngina so haala ka jannginaama fof heɓan sembe nde heɓande hono waylite ndaare salle noya wonno ko yaharata sabu o jiike haalaji men ɗi yo ko yoppano ley duuɓi paltinooɗi ɗi sana ley duuɓi catitiiɗi ɗi yimɓe paami te sey kamɓe mbaawa ɓamtaade so wona golliri e haalaji men ɗi ɗum le no yahata e jam ɗemɗe neniji kewɗe hande e nder dunde Afrique natti haaleede walla natti jangeede beela ɗum ko gonga yo ngo hewɗe majje hannde kama sabu so a adii hono ɗo minen Burkina ɗo fof na woodi hono haalaji hannde goɗɗi haaja mbiyeke lalli sabu kaalooɓe ɓo ɓureede ko yimɓe sappo waɗa yimɓe her nden ɗi haalaji ko haaja mbiyen ke majji sanne de wona ɗo tan ɗum kam ley leyɗe men ɓaleeɗe fuu so adii hannde a ndaarante ka haalaji kewɗi lalli so haalale lalli fof lallidi e leesu lallidi e fina tawa lallidi e ko heewi beela nder galleji ɗini jiknaɓe ɓe ina mballita ɗeɗo ɗemɗe no ɗe majjiri sabu ɗe kaaletake e nder galleji ɗiɗi kalantake sukaɓe ɓe beela ɗum ne jeeya ko eko majjinta ɗemɗe ɗe ayo le galle toon haani fuɗɗede haalede sabu so joomum yehi so janngi lekkoe ka e ekkitata francire e haalaji goɗɗi gonɗi ley hono nde saare toon de haalam sa fini tawi ka seele galle toon haani ekkitaade joomum haani hollede hono taariki jimi
e fina tawa fuu sabu ko mbiyum ɗum yo haɓɓudi e haala ka de tewte faaji on ɗum mais watte dalili de haalaji men ɗi gollire sabu yimɓe ekkitataako sabu haalaji ɗi gollirteno fof yimɓe ekkitata jooni min somi ekkitotte fulfulde ɗum e ɗum nafirtaka mi heɓan mi golla e laamu na mi heɓan mi laato police na gendarme na janngino na ɗum fuu wattade hannde haalaji men ɗi e yimɓeji jiɗa hay ekkitinde ɗum wonno koreji ɓoye le galle toon ummiɗe fuu sana francire ni o églére na haala ngoka ko hani waɗeede ngam ñawdude ndeɗo sattende woni ɗemɗe majjoji ɗemɗe ɗe kaaletaake ha pinal walla fina tawa ina yaada e majji holko waɗate ha ñawdo ɗum ko hani waɗede waɗede de ko yimɓe puɗɗi waɗde hono sabu ɗo ni yo banggal ɗum wonno laamiɓe daarana hono haalaji men ɗi jange daare noye ɗi jahara ko yimɓe mbiyata grammaire orthographe ɗum wonno celluka daare noye haala ka yahari jangguineede yimɓe dartina ɗum ke ɗum wonno haala laamu wonno langue officiel so yimɓe ka adi ɗum gaɗike haalaji wonno haala laamu fof te yimɓe nawtoto ɗum sabu o jiiɗo ke sabu ɗo woni no décret adanoma ke haalaji fina tawa ɗi fof laatote ɗum wonno haalaji laamu nawtorto ɓe joni noon na dartinde ɗum wonno ko tiiɗi sabu gooka haalaji ɗi no keewi sanne adi ɗo minen ɗo haala capanɗe jeegom min jogii piiji capanɗe jeegom ɗum le kala haala dartinte noon a ndaari ley kayma saria ɗo hokkaama hono sariyaji wattude haalaji dartine te e haalaji keddiiɗi ɗi ndelle mon fuu seedu mon jingana haala wiyaake ke yoppa haalaji goɗɗi ɗi ɗi yoppede mon fuu jingana haalam Seydi Diallo mi yettima no feewi a jarama mi yetti delle olade fofoma tedduɓe heeɗiɓe taskara men lawol gandal enedi jokkiteni yewtere men e heɗade professeur Fary Silate Ka jannginowo ɗemgal pular o haalana en holko serdi ɗemɗe neniji ɗemɗe gendiji e ɗemgal gadanal ɗemgal gendiwal ɗemgal jeeyangal gendi woni leydi e yimɓe jibina ɗum wiyete français langue nationale gendi woni nation ɗemgal neniwal woni ɗemgal nene cukalel ngel waɗi noon inirede ɗemgal nenewal ko cukalel itoto janngude fof so fof rewi laawol itoto janngude faamo ko ɗemgal nene mum sabu nene mum itoto haaldude ɗum waɗi ɗemgal baabiyal wodaji tanko elmum ɗemgal nenewal joni noon ɗemgal nenewal haa jooni ina serti e ɗemgal gadanal cukalel ngel sa nani ɗum haala noon ɗum firti ko cukalel no neɗɗo no jibina ɗum tawa mbo haala ɗemgal gootal kono tawa renndo ngoongo woni ɗemgal goɗngal hayneno o haala tawa wonaa ɗemgal mum cosaan haa ngokkuma yeru neɗɗo jibinaaɗo ndeer gure teeru neɗɗo dawi ɗo cukalel mum tawa ɗemgal mum ko pulaar tawa neen o haalata ko pulaar walla haalata ko ɗemgal gindiwal goɗngal kono tawa ɗo woni tawa ko wolof ɓuri ɗo jaalaade janngi e haalana cukalel ngel ɗemgal wolof gila e law gila adana hanti ngal ɗemgal wontiɗnen cukalel ngel ɗemgal gadanal so nani ngal ɗemgal gadanal inna noon ko pour janngugol somo janngo e l'école sabu politique hannde international pour jangde sukaaɓe haa teŋti e Afrique latine e leydi ngannduɗaa koɗe jiimanooɗe ko ɓuri ko heew anndu fof jannginooɓe fof kawri wonde cukalel ngel ɓurata yawde newareede e batte jangde e faamaamuye e ndeer ɗemgal mum gadanal ngal noon ɓuri amto won ko ɗemgal neniwal kono heen saaji wonataa ɗemgal neniwal sabu neɗɗo nenem noon haala ɗemgal mum njiya nene bambara jibine cukalel e ndeer milieu tawa on gonɗon renndo ɓuri jaalaade ɗon ko ɗemgal pular walla ɗemgal goɗngal nene o wona haalde ngal cukalel ngel adoral ngal walla njiya pullo mo Bamako walla ni mo Ségou Malito jibine cukalel tawa kanko pullo ɗemgal mum ko pular kono cukalel ngel ɓura woowde ɓura anndude ɗemgal jolsa wolof tawa ko milieu o waɗi noon on sahaa noon so janngolgol l'école yontii ngel ɓurata newareede golle mum e faamaamuye mum ko ɗemgal gadanal mum ngal itii anndude itii faamude ngal ɓuri waaw haalde jarama tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde heɗotoɓe taskara men lawol gandal enedi yewtere men haaɗiɗo hannde en jetti Saliou Diawo karalla juɓɓinanɗo en nde yewtere ha yontere arore so weeli gueno